حمدا يأتي الله بعدك يترى وتجيب لغم قرنا يترى ونولي أن باب ولا بتل دفتفو وليا بتشاقل بين ولا بين جقري كنولا دويلم تينولا بدينه كسباب أنو بقول سنة بتشتري يا الله جولو يا ما كفود تغوجم كان بسو كان وندي بهادر الدرم دم دوكو سابي دوكو غرغل تشيرمن كي جاني لوم تو سراجو بلو مجبورم سغتا ماري جوتي ليدي ورتا فودن يايو يا كوكي ارا كوكا دني فوغرتيرم gila cerno men tijani tijari ko welamma mawuɗo e dina sunnana siftore almudo fiɓiri cerno duumo e jewrugol ñande arde cerno ko ndungutagoyna faabore ko hinne mawɓe labaɓe yaaɓe e wonɓe ɗo lomtiɗo moƴƴini lomtugal ena yakore konulaɗo wi jomen e fuɗo garnu fof o nular waliyu e diine he mona satore o e garnu wallo ɗum ko ceerno sirajo men oɗo ko ahamadou makko ɗum woto fatore non Allah waɗirani cheikhu umaru e lomto mum so tokaraɓe nandi dokke yoɗan ha gore wata wi ko giɗo almudo ina mana ceerno mum balɗum ko gonga mo yeddi yo ƴew deftere ahlul basairi wadda fatiri kawri ɗum ɓe noon ko kawri e diine fof ina tugore bisimilla ma kono koɗɗo bismi hoore mum ko e ɓerɗe he bisma ko mbeleɗe jarnore wurongo e sara wurongo ngari eɓe garnani duwawuji mon eɓe gandi ɗum ina dandore mo yi jaɓɓagol ma hanki anda ko Allah jeyi fiyakuji mum mo rokki he fof yakore kaɗanninoɗo e siftinoyde tagoje ɗe o diine kane sunnaji wirdune rokkire kala noon mo ɗalda ngurare nato nguraka awdere moyde e sonjerim ndertire laawol waliyu e men ko faabuma neldaɗen ina sokoli haale sarɗiyeji ɗi gollire ɗum ɗo ko gooto e almudon ma fuɗɗi ɗum koko faɗɗi ɗum o yinnoona noon mbele weltore o wonaaji mo wona habbare ɓe jimirtani ko welamma wurtimo heen yimoɓe to goytore miɗo yetta Allah e guurɗe guurtuɗe kamɓe ɗum yomi wurteɗi garaji lobbi mi dasore mi wona gawlo hadaralu ceerno men e seerelde mum mbele arma joosoɓe nokka janngo mi siftore timmode haayo o ko juulde e musɗafa ɓurnoɓe kala mone yettire yo Allah wele qutbujo mawɗo mo jokkiɗen on barke mum e hadaruji Allah ne yettore hamdan mi yetti Allah baɗo ko yettire o tagi bille ngam ɓurnaɗo mo yettore onuli annabaɓe nulaɓe tellini defte fof waliyaɓe caggal ɓe nulaɓe ne jokkore ko nulaɗo wilomti nulaɓe e diine he ko suɓaɓe anduɓe golle sunna ɓe cettore yo Allah juulo e makko fodde tagoje mum kane ɓesugu kane wondiɓe ha darngal dare ɗum ɗo ko saabi ɗum ko gargol ceerno men tijjani lomto sirajo ɓele omo jaɓɓore sagata maare juuti leydi wurta puɗon yayo yaha kokke ara kokkaje dañe fof gartire
gila ceerno men Tijaani Tijaani ko welamma mawɗo e diina sunna ne siftore almuudo fiiɓiri ceerno duumo e jewnugol ñande arde ceerno ko ndungu tagoyna faabore ko hinne mawɓe labaaɓe yaaɓe e wonɓe ɗo lomtiiɗo moƴƴini lomtugal ina yaakore ko nulaaɗo wii joomen e fuɗo garnu fof o nular waliyu e diine heemona saatore o e garnu wonno ɗum ko ceerno siraajo men oɗo ko ahamadou makko ɗum woto faatore noon Allah waɗirane cheikhu Umaru e lomto mum so tokaraɓe nandi dokke yoɗan haa gore. Assalamu alaikum warahmatullah. Bandiraɓe on calminama ɗo eɗen dari ɗo juma bopp eɗen dardi e ceerno Siraji Sow. Ceerno Siraji mo ceerno Mouhamadoul Mansour Sow kankone eɗen dardi e makko ɗo pour wawde ƴettude hunde e histoire ko fati e jama o. Ceerno Siraji min calminima joni aɗa wawi yettinde calminali ma e dental ngal. alhamdulillah rabbil alamin ɗum mbiyetemi ko Mouhamadou Siraji Mansour Sow alhamdulillah ɗo nokku daɗen ɗo ko c'est un nokku historique tabarakallah sabu barak baɗma 1975 on barak eyyi assalamu aleykum bandiraɓe jaafoɗon ɗo min perdi audio seeɗa ko ɗum tagi haala ka yaltani no fewi ɗo ceerno Siraji wanani ɗen présentation ni no ceerno Mouhamadoul Mansour ceerno Alhaji Bayla woni ko haalata ɗo ko ɗo woni nokku mo biyeteɗo barak ɗo ceerno en mbiɗi julde e jama hen ɗo barak maɓɓe wonno ɗum wonno ko en 1975 nokku galerie wonɗo nokku stiga awa yiɗum so banggue Maroc en Turquie en ɗum fof ɗo jiyaɗo leydi he machallah ko jooɗo ko Maroc waɗaɗo galerie wonɗo on wonde jardin mo jardin baɗo fayida jardin oɗo noon oɗo jardin mo mbiɗa ko kañum ɗokki hiiɗo wonno ɗokki hiiɗo historique mawɗo sabu mbi Cheikh Sadaj Malick Sy radiyallahu taala anhu garanno ɗo ɓe kawranno hawrno yimɓe makko soɓe jahno guese ɗo kawranno soɓe jaha ɗo kadi soɓe garta ɗo wonno kadi won kadi e taari kadi mo nanɗen kadi o mo ganduɗa kanko woni Cheikh Ahmed Tidiane Sy ko joɗotono wonno fe galam ko ɗum caggal ɗo goɗɗan haydara koye ɗo yarno ara jooɗo ɗo kadi ɗo waɗanno conférence makko kanko si Mansour Bombal ene wonde kadi conférence no foɗɗo mbaɗatno kadi murtaɓe kadi ɗoɓe juulanno ɗo wiyatno Guy Mouride idi wonde Guy Mouride wonno Guy Mouride men Guy Senghor men ɗo mbaɗano ɗoɓe juulanno Guy Mouride ne wonno ɗo caggal ɗa wonno Guy Senghor joni Guy Mouride ɗo sabu addinde wiyeɗum Guy Mouride ɗoɓe murtaɓe kadi ne juulanno ɗo iide korko iide tas men jutalo fari iide tan ɓe juulanno ɗo so iide ari tan gongal fitte ha laaɓa ɓe juula iide so gasi ɓe jaaha on sa dental ngal juulata ko juma bopp juulɗen iide juma bopp on to wonno on bopp nan yesso ɗo tene bopp nan caggal ɗo ɗon on dental ngal juulano iide enen juulan ga ɗon noon ardatno ɗon ko ceerno Bachir Kane Doon ceerno Hamadou Bachir Kane Doon on ardatno dental ngal ɓe juula iide ga nam fodde duuɓi sappo tati tene ko ɓe juulano iide nam woni mataw en jahat banggue funnangue o ƴeewen ne toon ne wayi machallah o jii dow o no wayi yodde ɗo machallah kala jondam so Allah yiyama e jama he machallah kono ha joni nde wonno travaux o ene manki gasde e ɓeni hen taw jon noon eɗen gandi affaire o wona ko weeɓi no feewi nde wonno yimɓe mawɓe ene ɗamina hay ko wayno président Macky Sall jon noon ɗum ɗon wasde waɗande ɗum tour gila parani wasde waɗande ɗum tour law
en dañoyta accès sen ndenaki ɗum tagui mbiɗen en profite mbaɗen tour o law Cheikh Ibrahim eyyi mi ha joni kadi ɓalla jumagal ɗo hanno ɗo eyyi ɓeyda hen ko darde Cheikh Abdou Aziz radiyallahu taala anhu machallah ko darin ha darde suño ɓeyde jumaɗo ɗo ɓeydama jumaɗo ɗum ko parking eyyi ko heblorde e suudu gardien ji e morgo holko woni hen morgo est ce que eɗen mbawi yaade mbaɗen visite morgo o nana no udditi mais ok mi anda sene waɗa yimɓeɓe déranger yebde morgo ko hay batte ko aduna noon wawi heele watte caggal to ne wawi morgo heele watte yooɗo quoi jiguinomo programme e yonam morgo wonɗo ɗo ko heblade ko nokku lotte ɗo ko nokku lotte lotte ɗum wawi ɗo mofte ha fara waɗe congelé pour dal so woni ɗiɗo ɗo o loone ga o loone ga ay ɗiɗi wonɗo quoi salle nokku mo ganduɗa kañum moftete chambre froid ɗon ɗo nokku ɗum o ɗo moftete goskiji so ganduɗa ɗo moftete ɗum ɗo jiɗi won ɗiɗo jomum heblete ɗum ko magasin machallah ɗo woni duusuji ɗi e chambre gardien ko ɗo woni suudu gardien ok machallah esquisse ne wayno won goɗɗo toon chambre gardien on yaaji hebde ɗum ɗo e Dakar weɓande c'est pas facile franchement pas walla nayib ɗuɗo kam so nayib dañi ɗum maajo gardien o suudu nayib rokaɗo machallah ndaari ɗum ɗo bandiraɓe funnague jama o machallah ɗo ko funnague jama o won ɗo on jii jardin o bandiraɓe alhaali ono wayi ngarɗude ɗo ko lawol won ɗo koko waɗa pavé ha auto côté jafoɗon c'est pas normal rewde e jardin c'est pas normal mais ko ɗo ne waɗi jamɗe seeɗa pour ha mbawen dañde vie moƴƴo regardez ça nani ɗo ko ni wayi oɗo plan won ɗo wow this is my favorite place so tawino kala so tawino ɗo ene juulerno aljuma fof ɗo juulerno ici c'est ma favorite it's my favorite place hamadali holton min ɗum kalannom ɗo joni ɗum kalannom ɗo joni mbimi so tawi neɗɗo no wawno juulde aljuma fof ɗo juulanno ka aduna hen i ɓayde o saha ɗon goni kay il faut won aduna hen hay goto men on saha guurɗo yiiɗa wonde lakare hen sababu jooɓi joni ɓe gadorto ɗo sala joni waɗi fayida bandiraɓe ɗo sa immima banggue funnague o a naati e entrée o ɗo woni to natirta faade nder jama to ɗo ko escalier pour soro o faade dow ɓeɗo ene goni ɗo e construction seeɗa sa yawti ɗon gara e oɗo bayal joɗɗo ha may pour faade nder jama to eyyi
oɗo mihrab moderne ɗum yimɓe mbaɗa foti yaa waccede ɗo ha jooɗo mi so nande ɗum ara jooɗo ɗo komo foti mihrab moderne won ɗo quoi mi mihrab salon de l'eau salon de l'eau salon d'honneur ko waccede nande présidence ari sa wajani ɗo jooɗo ah machallah ay gana ɓuuro wow mi haalano o place ne ɓuuri ha o wayni ɓurdi o mi anda peinture ɗo kono peinture o ɓurata ɗo peinture o ɓurata ɗo vraiment ɗum so pari ɗum so waɗama lahi ene mondial peinture tan wayni ɓuurdi eyyi sen continue oɗo couroir eyyi en soki ok bandiraɓe ɗo ne soki ɗum tagui ala accès faade to kono ene wawi taw eɗen mbawi artude ngal ɗo damal walla ok wow bandiraɓe on jiiɗo oɗo sorti sa koye bedde ko hucciti aɗa wawi natirde ɗo juste sa naati a dañat accès e juma joɗɗo aha censiraji nokku julteɗo salle de prière no wata ujunnaɓe ɗiɗi wow ujaaɗiɗi 2200 personnes no wata 2200 personnes no wata nokku julteɗo 2200 personnes 2200 personnes ujunnaɗi ɗiɗi temedde ɗiɗi neɗɗo kañum machallah vraiment c'est joli soɗo ɗuɗo wiyete courant o ɗo wonata affaire courant ɗo ko pantere won ɗo fate pantre kañum watte ko fate laaɓol jumawa galba ayyo wow excuse me machallah on jiiɗi no yodde bandiraɓe machallah eyyi ɗo woni imam e mbawi chambre imam so ari ɗo fena heewi sen paami to wiyata chambre imam ɗo mimbar o nani tan chambre imam nani kañum rewi hen juste sa naati chambre imam o ko ñiway nani ne waɗa armoire pour defte ha waktu yona machallah ɗo ko salligorde wonɗo ɗum ɗo jokki ko e chambre imam hen sa yalti chambre imam o dar imam o so yalti vue mo heɓata imagine yimɓe nan ɗo jooɗi ha keewi ñande aljuma ɗiɗo lampaji fof ni kuɓ avec ɗeɗo planteji fof ni gudditi leras e o jama joɗɗo machallah ɗum ɗo koye juste yeeso caggal imam ɗo tiimi sa daari mimbar o nani kañum ɗum nayi après quelques mètres hakkunde joma o fandu mawndu won ɗo machallah censiraji mihrab camɗo en ɗo noon kañum woni bibliothèque on soka maalo damal ngal tiiɗi seeɗa ngal teddi seeɗa sonorisation to waɗa sonorisation juma o nde gawna sonorisation juma woni sonorisation woni ko fate micro ji en cote ah ok fof ɗo wona ok mais ala accès pour l'instant ala accès pour l'instant ok bandiraɓe mataw o saaha en mbawani dañde yamirore nadde ga ɗum tagui
kaɗɗen ɗo salaji ko paɗe watte hen woni ɗum ɗo wiya ɗo kadi foore salaji jamaji ɗi fof ko pour paɗe nam o hoolaki paɗe mum bowal fof faw ɗo dal watte ko defte eyyi joni en jahat toon oɗo ligne rewi e ligne gonɗo caggal almami o so ɗum pari waɗa kilimaji bien sûr wona mere affaire o no ɓuuɓi eke kilimaji ɗi no kuɓɓi juma o so Allah jaɓi eyyi jogan juɓɓudi ganduɗa kala garɗo paɗe mum ɓe ko goto ɓorta ɗum wata ɓuuri marɗo ƴeewa wonko jagga hen jagga eyyi wamma kadi nder juma o saaga ma itti yimɓe dariɓe kala jogui toni ganduɗa toon travail juuta o aranta fakki ñatti ɗum danejo o ara mécanicien ara takkodire mo tourné ɗum ala hen kala ɓoori wutte ganduɗa toni travail bowol juma ɗum gata ene waɗa programme mo ganduɗa so tawi ɓorniɗo comci ɗi ganduɗa so naati jama o lorat lorata yimɓe joom comci daneji en ɓe mbaɗana ɗo juulata dal mbaɗa programme sari en haɗen ni hay ñamde laaƴ ne yaaha jama potama wadde dérange yimɓe haɗima wadde dérange yimɓe wonɗa comci ga toon travail gara aɗa tawane ɓoori wutte mum danejo walla lati takkodira mum tulmina ɗum gueɗe mbaɗa noon ɗum gueɗe haɗa watte évité gonga wamma ɗum ɗo kañum woni almoiruji waɗɗa e watte defte almoiruji watte defte kañum woni ɗo machallah haala no jama on ɓuuri mi anda pentiraɗo kono machallah o ko gotal e dame gonɗe e banggueji juma heeɗi rewo e worko oɗo ngal ɗo damal ko banggue e rewo o ngal heeti machallah rawdoto e ha joni emin goni e travaux on jii ɗum wow oɗo côté bandiraɓe ko hono o ko ɗo woni programme courant o ok gonɗo oɗa côté o banggue worgoto o hono makko kañumne nanga oɗoni ko o fati ko jogui courant jama o ko ndeysan mbiɗa eyyi fédération noon goto e almuɓe feerno wala kala darno daɗe tinde kadi yiɗimo guilli kadi ɓurtuɗi machallah eyyi kondiɗo makko kadi kolaɗo mo kadi mo ganduɗa ceerno hoolinomo kadi kanko kadi leɗiɗo oɗo makko machallah ɗo ngal ɗo damal to udditi ɗo ko toon nder toon yanande woni kono cikkumi wasde ƴettude ɗum e vidéo ɓuuri eyyi gandiren noon tan dal oɗo banggue ɗum heedi oɗo cour suudu imam suudu jiɗan nande damal ngal ko dawa hen kaya nder jama hen eyyi kañum nam makkine en ɗamini so tawi imo sawto ɗo natirta ɗo o natirta ñande aljumande walla fata ɗon ceerno ɗo sonorisation wonde ok sambo sonorisation so imoɗo en ɗamini so imoɗo o tawata ɓe ɗoɓe natirta fade jomano sambo ɗo woni sa immima funnague jama o aɗa wawi natirde ɗo pour nadde nokku imam to ɓe goni ligguiɓe golle ɓe les électricités machallah c'est joli ok merci beaucoup oɗo sall ɗo woni suudu salon d'honneur o ko fenêtre muɗum wonɗo ɗum ɗo ko pour
sécurité ko wayno yo Allah dandu ko wayno jeyge en so waɗi tawa ne ɓadi normalement heɓɓe jamaɓe ne poti andude no ɗum gollirte mbawa gollude ɗum nden ɓurata wadde sens ɗo woni funnague jama o jardin o my favorite place. alhamdulillah rabbil alamin goɗɗo jettiɓe en beltima no feewi en beltima en duuni moɓɓe ɓennuɓe ono gaɗa tawnoka ono Thiamdou Mansour ono Cheikh Abdou Aziz Thiam ono Alaji Beyla en jettiɓe en duumaɓe yalla ɓeydo yirmode to tawal kala kadi en duuni kadi ceerno men halifa men gonɗo hannde o yo Allah dokkumo cellal yo Allah jungo goɗo makko amin jaahidu sallallahu alaihi wasallam yo Allah dokkumo anniyamo timmin anniyaji makko dental ngal timmin anniyamo ko juuɗe fof amin amin ɗum ɓenni kadi min jetti on onon ko droit église min jetti on no feewi machallah eyi min jetti bandiraɓe fof min beltima no feewi machallah yo Allah timmin ɗum yo Allah dokkumo kadi hawrude ñalawma o amin kadi ɓenne e dow jaam ɓenne e jam arde e men e jaam guddiral ngal fof organisation fof yo Allah ɗum lawol amin eyi alhamdulillah rabbil alamin siftorde tan konngol ceerno haji mo seyd en jii ham dañi juma o ha parende o wi aha ko juma o ko juma ko galle o ko juma juma o ko juma e galle o ko juma galle o ko juma noon wino machallah kanko ɗiɗi hay goto wasinde galle o ko juma kañum ko goɗɗi wadde ko julmi galle to ko fof koye jamaji amin يسود الخلق من جن وناس اللهم صل على سيدنا محمد وسلم خيرا